Oui, on m'y dit halde. Oui, kono wawa. Oui, bernde ne ko heewi dak. Oui, on m'y yetta Allah non. Oui, on m'y yetta ko jodi do ko fof. Oui, on m'y yetta kadi fuddanbe en dum dobe. En boyi wonde wure he. Oui, en boyi wonde wure he. Oui, kambe mawbe be. E mawnirabe mabbe kambe jodi bido. Worbe e rewbe fu. Worbe e rewbe. Kono min meeda jogade. Oui, kono be meeda jogade. Mijo kono go suhabbe jetti go njogi go ha dendin do fami o fami salli Diassa Samba e Samba Diassa yettode wodi ni Allah wi yettode wodi ni Allah woni horebe affaire nge o wi woni horebe golle be Moussa bano ko Moussa bano Moussa Hamidou Pullo to bange worbe wi to bange worbe kanko ardi ko kanko ardi rewi hen oui rewi hen bandi ko en rewbe o wi ko bandiraabe makko rewbe parce que be mbadi boggol mabbe o wi be mbadi boggol mabbe ngindir gol ko cousin et cousine o wi be ngindir gol ko cousin et cousine bandiraado debbo e bandiraado gorko dum gol dum firti o wi ko dum firti dum dendiraabe jon non o wi dum bandiraabe bandiraabe rewbe o wi to bange bandiraabe rewbe do onon biyata fa dabbel o wi enen biyata fa dabbel joodi ko Dakar on woni ko Dakar ko bi nenanto sen bi eden limta non oui sen bi eden limta oui juutat kono ko be do kam oui kono ko be buri setinde ko e buri setinde e darade wiide yobe dendin fami o no nyalawma hande woni njettabe oui emin njettabe emin njetta Allah e wi eden njetta Allah emin njettabe feewi eden njetta kambe neddo oui neddo nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam oui oui kala badantedo ko ine welto wi kala badantedo kene welto o weltaki o weltaki on ko mbabba o wi on ko mbabba o wi kala mo ina wadane o wi kala e mo wadane ko ina wadane ko la neddo kene wadane tawa o ta ko mbelam tawa ko mbelam ndonkuda weltade ndonkuda weltade ana wona neddo ana wona neddo o wi kala badantedo ko musi o wi kala badantedo ko musi o sunaki o sunaki on ko rawa on ko rawanu o wi ko be mbadane ndo ko ko weltare mawnde en meeda jogade miijo o wi en meeda jogade miijo ngodo kambe non be ngari o wi kambe be ngari be mbadi ngodo miijo noddi mawbe be noddi mawbe be o noddi be noddi mawbe be yo mbalube yo mbalube yo mbalube e duwaw e duwaw no dum yaari no dum yaari minen min bay ko duwade o wi kambe bay ko duwade ko min jidi halde ko o wi kono ko be jidi halde ko baawa be baawa faari aliou faari aliou e fa dabbel be njodi dakar kasmas ngoni kasmas o woni be mbadi telephone aji be noddimi be kalnimo be noddimo be kalnimo bimi dum boddi tiagal Allah tiagal o wi o mo tiagal Allah tiagal meden mi nodde fami o fof o wi nodde fami o fof kala do fami o woni kala do fami o woni do koygal mon wawi yettade do koygal mon wawi yettade njettude kalon so baawa so do njigi telephone aji o wi so waawa so do njigi telephone aji nodde be kalno noddon be kalnon be teddindiron be be mbadi non kete be mbadi non bandiraabe men rewbe o wi bandiraabe men rewbe wonbe france wonbe france be mbadi hen jawdi be mbadi hen jawdele mabbe ha heewi be mbadi do courage kadi be mbadi kadi courage no yimbe be mbadiri nyalawmo be choodi maaro be choodi maaro choodi nebam be choodi nebam choodi ngari be choodi ngari woni mawdo mabbe ton o wi woni mawbe mabbe ton ko huloy ko huloy sen limti non en juumat o wi sen lumti en juumat huloy woni mawdo huloy woni mawdo rewi hen rewi hen maymuna coulibaly maymuna coulibaly maymuna demba nyang maymuna demba nyang Abdoulaye Li e Abdoulaye Li e Fatima Yaram kam so neddo limti e wi sa limti e juumat kambe fof wonbe ton be be mbadi hen juude mabbe balli sugabe be mballi suhabbe be mballi en en meeda yejjidde be oui en meeda yejjidde be kadi en jejjitaabe mu oui kadi en jejjitaabe mu eden biyabe Allah jaarama eden biyabe Allah jaarama be jaarama sugabe kam kolli en lawol suhabbe kolli en lawol sen dewi hen sen dewi hen kolli en lawol e kolli en lawol dewani hen sen dewani hen e kolli en lawol o wi ko dum o yinno halde hen Moussa bano min totta dum kongol fay hen e kadi wona yejjidde min limti do limtama do ha heewi no kaw kaw Khalid wini sa wi ade limta wodan be njum be jejjida kono fami o fof nan do hen ha sinchan ha fay dande mayo fof nan do hen Moussa bano nda ko keda kongol assalamu alaikum bandirabe on calminama on beltanama moni kala salminama inde mun e yettode mun min potano halde ni ngati ko jinnaabe ngoni do kono fof min kala hen seede eyi emin jatta Allah non kadi ba
banda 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 yumbang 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 jati bay. Eh, on jaram. Bismillah, bismillah. Jode. Eh, min porano halde hen ni ngar ko min suhabe. Eh, jinnabe kali so be kali tan ala ko fawrete hen. So na alhamdulillahi rabbil alamin eden jetta Allah. Kadi en jahirno hima yetto do en. Eh. En jahirno hima yetto do en. Kono ko yetter Allah tan kadi en be alhamdulillahi. Kala bannode hen jungu mun kadi wiyama jarama. Yo Allah junnu balle mojjina battane. Eh. So dum yawri eden jetta kadi eden jetta banamen debbo on mu wiyete ko faar dabbel. Eh, o mo tinni hen. Hay minen emin kala hen ni kono ko kanko tan fonno haalede ngari groupe cousin cousine wana hande wada kere ko wada kere woni duubi joy wala jeegom pawdi nyane fof groupe mo wada kere bona yimbe kalara kono o mo nanti hen ha tiidi groupe kalde boni o wattat groupe goddo kala groupe bondo kadi o wattat groupe goddo o naara hen nyane fof o wada hen vokuluji makko njalte yimbe ne jeewta njalte bandiraabe yimbe ne gannutira e eden biya mention special a faatu njaay yo Allah junnu balle makko mojjina battane makko eh ciagal dum kadi neddo wa halde taw anda min woni Moussa Fahri Moussa wala biya Moussa Hamidou Moussa eh ginnirado min inira sewdu inira pullo eh tanum Samba Diassa biya salli Diassa Samba Diassa njidi yumay baba minen non ko Samba Diassa Samba Diassa jogi ko bibbe nayo o jibini ko fa sira e sewdu kumba o jibini ko fa sende e pullo Samba eh Samba sewdu jibini ko faari Moussa woni bano o jibini Samba sewdu woni Samba odo baamun kum kol selen fa sira jibini ko Abdul Hudu on woni tange o jibini rahi tambura gogiraado mojjo eden biir yalla yurmomo yaafom gogiraado mojjo mojjo yummiraado tinido mo wiyani tan kala gardo en uddo dum yeso kala gardo Dakar en andi rahi tambura eh eden jetta Allah eden jettam eh so diwi rahi tambura eden dewo en dewna hen penda tambura on woni penda maham rewete penda maham non ko odo no werno ko Moussa modo e debo tambura eh ko be ngoni bibbe fasira bibbe pullo ko faari pullo on wali champeng rewe faari pullo ko hawa pullo on ko wurusogi wali rewe hawa pullo on woni Hamidou pullo woni babam jibini Ablaye Hamidou yen rewe Hamidou pullo ko ummu pullo on walino ko ganki sankima kanko jibini fa payen ali ummu yen sen gumime ummu pullo payeren ko Abou pullo yumun bamun kaw kaw Abdourahmane Coulibaly wala biya kaw e hawa Abou be ngoni bibbe Abou pullo ko be ngoni bibbe pullo sen ndiwi bibbe pullo eden paye bibbe en sen bibbe pullo eden dewe eden jaha ko te fa sende non jibinani fa sende e pullo jidi ko yummay baba fa sire e sewru jidi yummay baba be ji bega jidi yummay baba bega jidi yummay baba kambe nayo be mi ji bega didu jide bega didu ko baba eh ko be bibbe hawa pullo il faut hale bibbe hawa pullo ko amu so ko amu so bibbe hawa pullo ko Ablaye so o mone groupe he bibbe hawa pullo ko kumba so on woni yumun Abdul eh o mon doyene o mon barmeji rewe kumba so eh tan benni kumba so de wonen hen dembo so on ko mounirado mojjo rewe dembo so ko baba njay o moni dari don film gila hanki ori do walde kanko film do video ji gila hanki o moni kanko woni baba njay eh bibbe eh mi parani bibbe pullo eh bibbe pullo den ngoni bibbe Hamidou pullo eh Hamidou pullo non ne jibi ene jogi bibbe wobbe woni tohel eh o kodda tohel e kodda jide Hamidou pullo en ko baba eh bibbe o sen ummi ma Hamidou pullo dewnen hen faari pullo jibini ko Ramat Demba o jibini Asad Demba o jibini Hawa Demba o jibini Chappa o mo wonno e groupe he kono mara o dañani arde o jibini odo jibi Hammad be ngoni bibbe faari pullo sen gummi me bibbe faari pullo dewnen hen bibbe ummu pullo ummu pullo jibini ko faari ummu on woni pay o jibini kumbo ummu
ojibin amnar umu ojibin ali umu ben gon bibbe umu pullo sen gummi be don payene bibbe abu pullo jibin ko bibbe dido abdurrahman kulibali mo bimi wono e ka hawwa kulibali be bibbe gon bibbe haw abu pullo sen gummi be don payene bibbe bibbe tohel tohel jibin ko hulay tohel daro tohel e rahi tohel ey kodda jibin ko kajjar kodda jibin kumba kodda o jibin maynum kodda o jibin aramu kodda o jibin ummu kodda be ngoni bibbe kodda ey be ngoni bibbe kodda ey sen sen gummi ma ton njaafa don non kono il faut mi hala gar himbe fo nen do sen gummi ma ton payen galle samba sewdu jibin ko faari samba o jibin kumba samba o jibin jibi samba o jibini salamara samba o jibini maynuma samba o jibini arama samba ey o jibini maynuma samba jibini arama samba o rewni hen alsan e odo e no wehno kadi e binte samba be ngon bibbe samba sewdu ey be ngon bibbe samba sewdu bari sikiran koni yene on jaarama non on gatcha hagge mi jurnima hen trop.